Nyalande 15 namne Yaya. tawi Herod gornere diwan Galilée e jimani Roma en soki Yaya sabu felimo e ko resi debbo mawni koko almudo goto ari habri Yaya ko Yeesu waɗatno ko. joni noon nde min jetti natirde nayin min tawi ɗon mayɗo ina ubboye bajjo diwa cankoraɗo. nde Yeesu yi diwa o yurmi ɗum o memi goskiki o wi suka ummo. mayɗo ummi jooɗi tan Yeesu tottimo yummakko. namnamo mbele ko kanko woni mo mbimi ma ar o ma min poti ko ɗaminade goɗɗo. ceerno ko Yaya neli min yomin namne so tawi ko an woni poɗɗo arde o walla somin ɗaminto goɗɗo kadi. jaytono e Yaya ko jiiɗon e ko nanɗon ko ɓe jii laƴoɓe jeeyi malu wodani neɗɗo mbo sikkitta komi. Somi jangi Yeesu ina wurtinanno mayɓe, holi ko ɗum andintami e sifaji makko. Somi woni e caɗele, mbele ɗum ina adanami sikkitade Yeesu. Ko alda e naafi gaagu, holko woni namdam? Hol dalilaji cohlumi?